Assalamu alaikum bandiraɓe, on calminama, on jurama, ko Oumar Sport woni ɗo. Haala ka hande ko haala Barça, Real e coronavirus. Barça zuruji kamɓe foof eɓen galle mabɓe eɓe mbaɗa entraînement ko équipe o yiɓe mbaɗ ɗum, kadi eɓe mbaɗa vidéo ji, eɓe kollin hoore mabɓe e noɓe mbaɗa entraînement mo mbiya yo mbaɗo. Hen joueur goto biteɗo Martina Braithwaite ɓoyani setan ko Barça sodimo, o ruttimo Madrid. Den kadi Madrid e caɗele coronavirus ene heewi toon boy, kono omo selli kam omo kesi par ce que hotel mo wonno Barcelona koko uddi, ɗum tagi o ruttimo toon, kono omo selli, alhamdulillah, omo selli, omo kiisi, omo wonde ɓiɓɓe makko e joom suudu makko. Kono ɗum fof caɗele mawɗo kadi woni ɗo. Équipe uji kewɗe affaire coronavirus o dartina, kadi nane dartina ɓe haalis e ɗon oɗe seeɗe Barcelona e kañum nana perde kalis. So ɗo joni ɓe ƴewata noɓe mbaɗirata pour ha ɓe ƴeew noɓe mbawa nannude kalis, yoɓe puɗɗo kadi football seeɗa, kono mi anda ɗo e avril en wawi. Real Madrid hay kañumen hen jouruji nana mbaɗa ko équipe mabɓe yiyo mbaɗa ko, kono heddi goto biteɗo Jovic o jouwat ko Real Madrid. Kanko yiyama yo heddo galle woto yalto hay nokku, mi anda ko miiji walla ko wone haqqille makko. Kanko o yi o yalto tan. Min kam mi nani club o Real hokkimo permission yaade wuro mabɓe, kono ɗum wona normal, parce que yimɓe gondi ko caɗele affaire, you know, caɗele rafi mawɗo, kadi affaire mo gonɗono ko rafi mawɗo, you know. ɗum holno neɗɗo wawata yiide komi jahowo wuro mon, mbiɗa yiya dabban kadi mbiɗa waɗa anniversaire mum, taw enen gondi koye rafi mawɗo. Coronavirus wona fijirde. An gonɗo football professionnel, ɗum aɗa foti andude ɗum kanko hoore makko o majjani, mi anda ko woni haqqille makko. Tagi o ummi Real, o yehi wuro maɓɓe. Den ɗe caɗele aɗa wawi hawrude ɗum e laawol won, kadi hay sinno ko sa waɗi exam a woni négatif, en ƴetta balɗe 14 haade ɗum wadde kadi effective rafingo. mi ronki famde joueur professionnel a yiyama ya jooɗo, pota ko jooɗade, poɗa ko miijade caɗele kewɗe heɓe Italie e ɗen gueɗe fof, hay Espagne, wuro kewɗe yimɓe nana maaya pour rafingo. An aɗa yalta kadi mbawɗa tan yiide ko yaafa, ɗum wona noon ma fotano wonde. So saw ko club o hokkimo permission, ɓe mbaɗi ko yoɗani, par ce que ɗum a fotano waɗ. Eɗen gandi koye rafi mawɗo gonɗen ɗum, a fotano jabde ɗum. Sa yi yo yimɓe jooɗo, yo kedde galle, ɗum foti waɗede. En mbawa tan yiide eɗen fijirde coronavirus wona fijirde. Min to gommi ɗo mbami mi yiide mon onon fof Fuutankoɓe, sa gonɗa ko Amérique, sa gonɗa ko Mauritanie, sa gonɗa ko Sénégal, saw e nder Afrique fof to gonɗa, mbawmi yiide mon ko yon ndento. Kadi aɗa andi sa sellani heddo galle woto jalte hay nokku, jooɗo ɗe. Sa ko yaltude yatan humto haaji ma, garta jaha.
kono o rafi ko rafi mawɗo ko ene wara yimɓe heewɓe so poɗɗen en fof ko rentade par ce que nguɗo rafi wona rafi fijirde ɗum natti wonde hankkadi rafi fijirde sa compagnie uji mawɗi nana gudda ɗum wona rafi fijirde wawi poɗɗen ko rentude hoore men bandiraɓe men sehilaɓe men koreji men famille men fof poɗɗen ko rentude hay joni hay baba yiɗa samminde ɓiymo ɗum natti wonde normal ɗum woni gurdam men joni mbawɗen tan ko rentade par ce que enen fof sen mbaɗi bangue men min jaltu ɗum Allah en andi ko waɗata kadi mbawmi yeyde moon kono gueɗe saɗa haala o rafi tinno dañam baraji kaale ko haala moƴƴi ko haala tawna walla yimɓe wona haala bolle puuɗe en yimɓe keɗe ɗo joni haala bolle puuɗe ɗum ko rafi mawɗo mbaɗɗen ko wadde professionnel mbawen andude hoore men gokkan ɗum ɗo so nguɗo rafi saɗa haala tinno mbaɗen duwaw ha rafi ngo usto par ce que yimɓe nana maaya yimɓe heewɓe nana maaya italien kamɓe fof sa ƴeewi Italie aɗa andi rafi ngu en ɗum ɗin toon nana wara yimɓe heewɓe toon ɗum hankadi natti wonde warma tin dañam baraji kamɓe mbawɗon wonde jenten koye men ɗum tan mbawmi ñagade moon sibe Allah mbaɗen e bangue men ko mbawɗen sa ko jiiɗi yaade jeehe jeere kadi coodon ko poɗɗon soodde pour yettade galle coodon pason yaltude saɗa yalta ko liggey tan e humtude haaju seeɗa garta ewo bandira mi salmini moon mi jiwri moon football ala kono ɗo ha ɓooya tan kadi min kontin tan haalde gueɗe kewɗe kadi mi salmini moon tan mi jiwri moon ndenta non dañam baraji ew on calminama doole ew ko Oumar woni ɗo salminima